tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to galoya hoore fonde ciloña ɓogge babaɓe kay hayɗi sende bo ngabo labe kon waktu yoni ha to samba nana kame weli ngara ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi joɗodima e syndicat ji ardiɓe G6 ene ɗamina ma hofgoji gase leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie jayde alahbar holliri gendarme ɓe gari joɗorde mumen kikiɗe hanki o nawi gaɗirɗe mabɓe kala tuma kande ɓe mbanno e jillu mabɓe nder leydi ndi gam yewtidde ɓesguji leydi Mauritanie naɓe toon to leydi Mali lundiɓe mbaɗi potital mumen to galle pinal kame ñeñala inniragal Amadou Hampate Ba ken wona ujunnaje tatto lundi yanke kawrti ɗon gam yurnitade gonka dawrugol leydi Mali toon to Guinée Conakry ɓi hoorejo leydi Guinée biyetenoɗo Cheikh Touré taw kadi ko Mohamed Touré kame joom suudu mum nanggama toon to États-Unis d'Amérique e caggal ligginde toon suka debbono koma korɗago ni hen kabruji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde capantati seeto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoya hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoya jeetati ɓatake immorade na toon to leydi Gambi taw kadi koye nokku biteɗo Sende bo oɗo hen suka gorko wiyete ko Aliou Balde yalti Sende bo ko gila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi e gilde noon wo yalti toon ha oɗo saaha mo gonden hay goto yiyanimo oɗo saaha noon e koreji makko natti ñamde natti yarde natti ɗanade e kanko noon wiyete ko Aliou Balde wo yalti wuuro mabɓe ko resani ko suka tokoso e kono kadi ko joom darde tene kadi ko danejo woni tan ko boɗejo o nanata wa haalata ko wiyete Mumo Kame paho kala ene jille nder makko e gilde noon o yalti cuuɗi mabɓe hawde saaha mo gonden hay goto anda ɗo fayi e nden noon koreji makko ne mbaɗi lahngal kala jiiɗo biteɗo Aliou Balde taw kadi ko gorko boɗejo joom darde seeɗa taw kadi ko jarwo hedde duuɓi capanɗe tati hen en yalti cuuɗi men guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi toon to leydi Gambi taw kadi koye nokku biteɗo Sende bo ene wawi jokkodirde e noddirguel ngel ɗo hen beele kadi bandiraɓe kala mbawa yiitudemo e biteɗo Alhaji Diawo notatoma mbatta ko noddirguel 00220 724 28 82 walla maɗa Moussa Diawo 00221 600 walla mbiya 00221 764 57 642 mbaɗa 2 walla mbaɗa 00221 76 45 76 422 walla mbaɗa Oumar Balde 00220 649 01 22 walla mbaɗa Saydou Balde 49 15 21 87 20 241 walla mbaɗa Boubacara Sere Balde mbatta ko 39 53 39 35 12 58 830 kanko noon jinnaɗo makko gorko wiyete ko Ahmadou Balde so tawi ko nene makko wiyete ko Takoru Diawo kanko noon wo yalti cuuɗi mabɓe guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi awde saaha mo gonden hay goto anda ɗo naati kala jiiɗomo yo jokkodire ɗeɗo hen noddorɗe taw kadi yettini ɓattake o ko musidɗo biteɗo Boubacara Diawo kabruji mena ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal no mbiruɗen e gardinde kabruji meɗen hoorejo leydi Sénégal ñande aljuma ɓennuɗo hen no joɗodima e ɓeɗo hen wiyete
be syndicat ena taw kadi ko ardibe cetal bitengala Z6 wonde kay ken fota wonde landaji wala ken fota wonde petite jegoma taw kadi ko janginobe leydi Sénégal fottibe ngam yidde wadde seppoji mumen kam hofgo juudi mumen wiidi dumen so tawi kay woni jobdi mumen wala kay kasdi mumen so tawi tekkinaka kanyumen gona ruttotobe e jangina leydi Sénégal caggal onde horejo leydi ndi tawnobe abe gone sappo e didi ujunere beydini be hen ujunnaje joyi odo sahana be bikko be memirta dum leggala caggal non jonde mabbe jodi nde horejo leydi ndi beydi hen odo saha mo gondena ko fate bange kasdi mabbe yettima ujunnaje nogas taw jida e jobdi mabbe odo saha non ne damina kay jam fuddima artude hakkunde janginobe leydi Sénégal kame cuudi janginirde caggal onde don jonde ne tawtora dum warande kay jinnabe yogay jinnabe taw kadi ko sukabe janginobe be non koliri mbela men faade horejo leydi Sénégal caggal kayde jettiti pellitala ngam wadde wonande bedo hen janginobe ko mbi e ndara leydi Sénégal ha joni kedoren ko tento leydi Sénégal e fanno jangin Abdoulaye John wala tambien Mohammed bin Abdoulaye John ko horejo jagore leydi Sénégal hanki wadi e rango do hen nyalawma hande sanga 12h ene gasa taw kay batuma be gasi halaade nyalawma hande non mawo joddo ya sandikaji yoga kadi janginobe e yoga kadi e pelle taw kadi ko dernobe ne doga hen koyde jam bele kadi jangina leydi Sénégal ene wawa yarude yeso e kambe kalama be joddo nyalawma hande ngam kay be gosondira mijoji ko fate bange e jangina leydi Sénégal caggal non teskede ken fota wonde joni lebbi nay janga kay nder leydi Sénégal e bele kadi kambe kala be bawa ruttade bele hitande wasa wonde hitande bolde ha joni tonto leydi Sénégal keddodena ma en kale nyawore wonande kay imama ndawa taw kadi ko nyawo bitedo Samba Kane tuma kay ndebe ndari yeso nyawo ola en bitedo Muhtara Johana kanko non wayaltini cimtel makko tuma kay ndew yehi tonto leydi Nigeria wo jokkondiri bitedo Aboubakry Shikawi kan woni gardido Boko Haram o dañi hollirde wonande kay wo dañi ton ken foto wonde sappo e jeegom million taw kadi ko kopreje nera so tawi wattama e CFA ne wona sappo e 5 million taw kadi ko ya kapreje franc CFA e caggal non ndew iwi ton ngam yidde artude leydi teddungal woni tan leydi Sénégal ko don tigi o hebi bataki iwde Daesh woni fedde wiitende l'organisation état islamique be non ne ƴeew hol jodantoɗo be tonto Sénégal caggal non yidde kay ko bonnude Sénégal o de sa non nyawore imam daw kame yadi mum kala en jokki e ndara leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa tonto Parcelles Assainies taw kadi tonto Parcelles Assainies jafoɗon tonto Parcelles Assainies tonne kadi ko suka gorko goto jamma hanki o Parcelles Assainies unité 22 unité nogas e ɗiɗi tonne kadi ko suka gorko goto biteɗo MA Anta kam tigi fittan mum yoɓa toon hanki sanga kayde ɓe mbaɗanno toon ko wayno fukkoye ngela taw kadi koye tournement goto ko ɗon tigi pelɓodiral waɗi kareli suko noon fittan mum yoɓa hen dadiɓe ne gaari pawi juuɗe men yogay sukaɓe oɗo saaha noon koɓe udditɓe hen hello losko ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorgal kalfinangal rewɓe kame enɗama biteɗo Ndeya Sali Diop Dieng waɗi jiilu mum ñalawma hanki o tonto Mbacké rewɓe Mbakkenaɓe kene foto wonde sappo e jeegom commune o rendini ɗum kala o rokkiɓe kene foto wonde 1.80 million taw kadi koye kopreje franc CFA wonande rewɓe kame sukaɓe rewɓe kala beele kadi moni kala ene wawa dillude iwa e jonde ko wona ɗum ko non on diwan Mbacké kala kamɓe ɓuuri hutorade koko fati e banggue ndema kamɓe kala maɓe dutto ko fati e banggue ndema beele moni kala wawana hen hoore muɗum ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa tonto Kaolack tonne kadi ko tana musɗo woni toon caggal on oɗo hen suka gorko o yarata koye duuɓi sappo e 5 ko suka almudo kanko tigui tawa omo wara mo wedda e nder galle goto taw kadi galle o wona koɗaɗo ene teska noon wona ngol ɗo hen woni go taw kadi ko suka almudo tokoso oɗo saha noon dadiɓe nawi ɓandu makko to morgue mo hôpital gonɗo toon to Kaolack loskoji noon ne jokki e holko saabi wargo oɗo hen suka gorko ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale suka gorko jarowo e duuɓi nogas fawama junggo taw kadi ko modu toon to Italie kanko non tawama makko kene foto wonde 42 taw kadi ko lakas morlon taw kadi ko huuɗo ɗayno ko wiite kokkayina sen gewi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paɗena jayde wiitede ami ɓe kolliri wonande jagorgal kalfinangal ko fate banggue ndema sifi
sifondiri e catala bite ngala o adde ngal catal non darni ngal ko fate bange habade yoro wala ni ko fate bange ndema taw kadi be cifondiri ko tonto wiite Jordani wala mien tonto Jordan ko tonti be cifondiri e lamol goto wiite Amana taw kadi ko ngal jagorgal bite ngala limmina mitto Cameroon be cifondiri wonande kay nde don fedde arabebe toppitinde ko fate bange ndema ma walit leydi Mauritanie ko fate bange ndema kanko jagorgal don o holliri ko fate bange dergide leydi ha fota wele remde kanko non ma wadar hen darnde tinde langa ko wadum ko kadi mabe ngummono ko fate bange ndema maro kame bele e ko fate bange ligimaji kala tene kadi o holliri wonande kay ngalona cetala ma walit leydi Mauritanie ko fate bange produit habade ko wiite alga non woni kudoli pudoji e maaje wala ni e rigi ngam hadde dejje yewtude o holliri non wonande kay ndedo hen na fedde so tawi wadi jungum e nder leydi Mauritanie e yimbe hewbe mamba gollade ko fati e bange ndema ha joni tonto leydi Mauritanie kedorena ma en kale jande wiite dal akhbar be kolri wonande kaya la gendarmerie nationale mo Mauritanie noksot hanki yehi tonto jodorde mabbe e teti bagasuji mabbe kewdi diwi jodi hena e sabi dum non sappo ya jegom dudo hena lewrundo gonden konden tigi be banno jillu mabbe e nder leydi Mauritanie tonto hawdiji to hawdila garbi kame sargi kala be jihino hatona be jiton bibbe leydi ndi be kuccundire men be nandiri men ko fate bange gonka mumena e yoga hen kolri ngala kayitaji yoga hen kolri ngoni koy hege sattunge e yoga hen kolri ngala ndiyam yoga hen kolri koko njeba e nder leydi ndi e din cimti non welani laamu leydi Mauritanie hay seedo ko dum sabi hanki e dadibe jehi to jodorde mabbe kefti ton kadirde mabbe jonde no fewi ha joni tonto leydi Mauritanie kedorɗena ma en kaale kuule taw kadi ko sursarɗo yejindu leydi Mauritanie ñandel juma kikiɗe nde ɓe jooɗima toon to sursarɗo yeji to ɓe kuccodiri tene kadi ɓe lawɗiri toon yo gaya kuule ko fate bange inde geno kame annabi o mo jami kisa woni kame malaikaji kala kalɗo hen taw kadi ko konguɗi ɗi garɗani ɗi ndewani lawol takki annabi o walla desini annabi o walla takki jomiraɗo walla haale malaikaji ko fewani on saaha noon ne tumne balɗe tati so tawi jaɓani ma ñaawe ñawore taw kadi ko kaddi gurda mum koko lelto e cuuɗi neɓɓi ko wawa ɗum ko kadi ma fawe amande ko wiyete temedere e cappa walla mbiyatan mbiyana ujune walla mbiyen noon kene fota wonde temedere ujunere fawde ma fawe amande taw kadi yaltinum ko ñawore leydi yaltinum ko ñawore sursarɗi yejindu leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaale jayde witen al akhbar ɓe kolliri wonde haratinen taw kadi ko halfanoɓe nder leydi Mauritanie hanki ɓe jalte e booli noksot ɓe mbaɗi seppoji mabɓe ngol watti noon lawol joyɓi wala e kala hitande aɓe juɓɓina seppoji mabɓe ngam hollirde wonande kamɓene ɓe jeeya koye nder leydi ndi ɓe gonanani hay leñol gotol tene kadi ɓe gonani heedi heeda kamɓe ɓe mbayani no leƴƴi keddiɗini kala ɓe jalti noon koye leñol kalfangol kono ɗo saaha kamɓene e yidde mabɓe koɗo yo laamu ngu teskoɓe ɓe jeeya tigui koye leydi ndi pour hebde fodde mabɓe ha timma hono no ɓesguji leydi ndi kala keɓiri fodde mumen ha timmi e nder leydi Mauritanie sen gewi tonto leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗena tonto leydi Mali galle pinal kame ñeñal guinniraɗo Amadou Ham Paté Ba to noon ñalawma hanki o kene fota wonde landaji kene fota wonde capanɗe jeegoma taw kadi ko landaji wonande lundiɓe kamɓe kala ɓe potiti toon e gardugol Soumaïla Cissé kamɓe kala noon ɓe ciifi toon kene won ujunnaje tati sifande hollirama noon paale o ko maw heewi haw wi dak kamɓe noon ɓe jurnito ko gonka leydi Mali gonka leydi Mali ko fate banggue dawrugol e ko fate sumgoji jogorɗi wadde ɗo henna tan e lebbi ɗiɗi paaɗi so gueno haaji toon to leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mali ke walla jafo ɗon toon to leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddorɗena men kaale Touareg en wonɓe toon to keerol hakkude leydi Mali kame leydi Nigéria gardiɗo ɓo biteɗo Sidiki Aga Hamid holliri mette mum no fewi o holliri mette makko noon ko toon to gawo toon to walla mbiyen o holliri mette makko toon to Menaka caggal nde o huccidire jaydiyankoɓe hewɓe no fewi o holliri wonande ɓe mbaranama e nder balɗe ɗiɗi kene fota wonde capanɗe nayo e tato Touareg taw kadi wariɓe ko pelle ceɓɓitiɗe elle tan ma wi kamɓene wona e nder leydi Mali ɓe jeeya teni kadi ko wawa ɗum ko gacca kame fedde wonde heedande laamu ngo walla fedde wonde heedande wonande mouvement mo Al-Jawad teni kadi ɓenne toona oɗo sarana ɓe ñaaki laamu ngu nden kay kisal pittali mabɓe caggal kay ko toon ɓe keedi e teni kadi toon wona hunde denje no feewi ha joni toon to leydi Mali keddoɗena ma en jaaha toon to Ségou pelɓodiral musgala waɗi toona
hakkunde yadiɓe ras bacca taw kadi ko suka tokoso hande naɗɗo ya dawrugola e nder leydi Mali hakkunde mum e sukaɓe finoɓe toon to Ségou mo jiida e makko yiyande ngal pelɓodiral noon waɗi neɗɗo goto mayɗo hen waɗi kadi neɗɗo goto gañuɗo hen ken wona motoje sappo duppama hen ko wona ɗum ko kadi tadiɓe hewɓe tawtorama ɗum oɗo saaha noon gueɗe ɗe kala goni tigui koye ƴewede holno jaam e kisal artirta toon ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale pelɓodiral bangal hakkude leñol fulɓe e kame leñol biyetegol Jankuba noon ne tawe nder leydi ndi hakkude mum walla mbiyen Jankuba ne tawe nder falde koro e ngal pelɓodiral noon wanno ko nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen taw kadi ngal pelɓodiral ngal waɗi nde ko ɓeɗo hen witeɓe fama taw kadi ko koniyankoɓe leydi Mali ko ɓen tigui gaari keedi hakkude mabɓe ɓen koniyankoɓe noon kefti kene fota wonde e sappo e jeenayyi taw kadi ko armeji wonnoɓe hakkude mabɓe hakkude leñol biyetegol fulɓe e kame leñol biyetegol Jankuba oɗo saaha noon jaam fuɗɗima artude hakkude mabɓe ha oɗo saaha mo gonɗen dadiɓe leydi Mali nana hakkude mabɓe gam dogde hen koyɗe jaama ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale supermarché taw kadi koye jeere witende Salama ene tawe e lamorgo leydi Mali taw koye leggal biyetegal Titi Bougou e lawol faade to Kulikoro ko ɗon tigui sukaɓe ɗiɗo walla ni mbiyan sukaɓe nayo wadɗiɓe motoje ɗiɗi taw kadi ko motoje Jakarta ene jogui pistoleji kame jaseje ko ɗon tigui naati e nder supermarché wiyetende e Salama nden tigui ɓe naati toon ɓe mbaɗiɓe olme ɓe payi tigui e keese ɓe kefti toon ngaaluji kewɗi no fewi sanga 20 heures wonno e ɗum noon ko kikkiɗe hecci hanki o ɓe nawi toon téléphone ngaji kewɗi no fewi e caggal nde ɓe jalti toon nde ko nden tigui ɓen noddi dadiɓe nde ɓen garat kam taw ɓe jeehi ha oɗo saaha mo gonɗen noon ɓe pawaka junggo tene kadi hollirama so tawi tan nangue muti ko nden tigui bandiji peñata e lamorgo leydi Mali e sen gewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry oɗo hen gorko wiyete ko Mohamed Touré kanko e joom suudu makko ɓe pawama juuɗe taw kadi ko toon to lamorgo leydi Amérique to wiire Texas ko toon tigui ɓe pawa juuɗe saabi ɗum noon ko nde ɓe guittuno suka debbo e tokoso jaranoɗo e duuɓi 5 ɓe guitti ɗum toon to Guinée Conakry ɓe nawi ɗum toon to Amérique ken wona duuɓi 16 ɓe gondi e mum on suka noon ko golle cattuɗe gollata e galle he hay korɗo gollata ko ɗeɗon golle e caggal on guel ɗon cukalel dewel nde guel dañi ɓoccitade guel dogui ko nden tigui o yidiri e dadiɓe wonɓe toon to Texas caggal mum noon waɗama loskoji kamɓe ɓe pawama juuɗe oɗo saaha tawi juuɗe dadiɓe wonɓe toon ɓe mbi yimɓeɓe tan yoɓe ndento gollinde sukaɓe e taw kadi ko golle cattuɗe ɗen golle koko kaɗa ha joni toon to Guinée keddoɗen ma en jaaha toon to Labé kaleni oɗo hen suka debbo o wiyete ko Safiatou Diallo o yarata koye duuɓi nogas e jeenayya ñalawma hanki o ɗon ɗo iwno jeere o arti o togui barme makko omo deefa ko ɗon tigui nawli ko biteɗo Binta Diallo onne kadi ko ɗon tigui yeehi addoye ndiyam gulɗama nde on ari noon ne faye barme makko o holliri wonande barme o ko ndiyam woni hen o suwata wadde hen haydara ko ɗon tigui on itti ndiyam pasɗam yuppe yeeso makko yuppe ɓandu makko kala oɗo saaha noon omo tawe cuuɗi cafriɗi goni toon to Labé o holliri noon o porti plainte o haalni joom galle makko kono joom galle makko o holliri ma daro hen ten ha oɗo saaha mo gonɗen wanda holko saabi nawli ko ruufe makko ndiyam gulɗama sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire oɗo hen gorko wiyete ko Bakary Diarra Bakary Diarra noon yehino sodoyde cadeau caggal o totti ɓen waɗoɓe ambulance waɗoɓe amblé cadeau nden tigui ɓen garɗini cadeau o no fewi ko ɗon tigui o joole car goto taw kadi ko car baɗowo Abidjan Issa ko ɗon tigui o jolno caggal muɗum noon nde dadiɓe gariti oɗon car puyi car o tawimo toon tigui omo jogui cadeau makko nden noon ɓe namdima oɗo hen cadeau no wayi yodde holmo nawanta ɗum ko nden tigui o holliri wonande ko bani ko debbo wona wata ko nden tigui nde ɓe guddiri ɗum ɓe tawi toon ko huuɗo ɗayno ko heewi oɗo sanomo tawi juuɗe dadiɓe toon to Burkina Faso paɗena dadiɓe Burkina Faso guila sappo e jeenayya e nduɗo hen lewru ndu gonɗen ha yettanma nogas e jeeɗiɗi ɓe gonnoti koye nder laddeli ɗi hakkude keerol mabɓe hakkude mabɓe leydi Mali gam yurnitade pelle ceɓɓitiɗe ladde witende Naktugu ne wonde ladde witende ladde witende Futuri toon tigui ɓe pawi juuɗe mabɓe e yogay yimɓe hewɓe oɗo saaha ne tawi juuɗe dadiɓe en tawi juuɗe dadiɓe ɓe kefti toon kaɓirɗe kewɗe no fewi ko fate banggue bomboje wonande kay ɓen yahannoɓe ene mbaɗoya jangoji bonɗi no fewi tan to leydi Nigéria paɗena ko famɗi ko kala ñalawma hanki o
ko yimɓe sappo mbasi toon pittali mumen taw kadi koye nder leydi ndi e nokku biteɗo mahannaɓe nokku biteɗo mahannaɓe e ko toon tigui pittali mabɓe jooɓa caggal noon ɓeɗon ko asannoɓe kanŋe gonno caggal mum noon ko worɓe joguitiɓe tigui gaare gulle mabɓe conde kuure kamɓe kala ha jooɓi pittali mabɓe dadi ɓe non guddiri hen losko kono andaka taw e holɓen yooɓiɓe pittali mabɓe tan to leydi Cameroun paaɗena ñalawma hanki o ko koniyankoɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen taw kadi ken wona 7 kilométre hakkude muɗum e bamenda pittali mabɓe non ndeɓe mbara ha gasi ko ɗon tigui ɓen taƴiɓe nayi feccere ɓanunu ɗacciɗon yogayi feccere e nden feccere noon ƴettama nawama to morgamo bamenda oɗo sarno ɓe tuumi yataw wonande kay ɓeɗo hen roɓe len wonɓe toon to Angala fona mbaɗi ngalɗo hen baɗala toon to Brazzaville jaɓɓima hoɓe mum ko fate banggue yurnitade weeyo e kame mayongo leydi Congo ko wa ɗum ko noon ñalawma o teddinira ɗum ko chargé chef taw kadi ko biteɗo Malamine Camara Sénégal najo e gonnoɗo koniyanke hitande 1980 leydi Sénégal noon holliri hen beelemo mum no feewi to leydi Gabon laamu leydi Gabon horejo jagorɗo biteɗo Maniel Gonde oɗo sanan o holliri yiddemo ko kay ko yo laamu leydi ndi ustu kala ko fate banggue dépasse wonande kay ɓen ɗannotoɓe e nder leydi ndi caggal kay ko jagorɗe kame sarɗiyankoɓe kene fota wonde nogas e 6% e kala temedere koko ittete hen wonande kay guilay jebdi mabɓe walla ni mbiyen toon guilay gasoil mabɓe hay ko fate courant mabɓe hay ko fate ɗannule mabɓe kala koko ustete e nder leydi ndi kala oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Afghanistan kame Royaume-Uni ha toon to Corée du Nord kame Palestine ha toon to États-Unis d'Amérique Ghali Abouba bisimilla maɗa jam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓeri koto Afghanistan puɗaɗen jeeyna ha to Kaboul lamorgo leydi ndi e subaka hande o ko jangguji musɗi mbaɗi e nder leydi he ko adi foof ko nder Kaboul sanga 8 heures e nokku goto taw ko Carrefour mo waɗɗani centre woni nder centre de renseignement leydi ndi ko ɗon tigui war duniyankoɓe mbaɗi janggu mumen so garla goto fetti ɗon pettugol musgol no fewi yimɓe fewɓe mbasi hen pittali mum taw noon o tobbuno ko police ji ɓe service de renseignement nden police faabo e journaliste uji woni jaydiyankoɓe notiti hen ko nden tigui hewɗo duniyanke goɗɗo ari en tawa kadi en arde e jaydiyankoɓe omo jogui caméra omo nandite e jaydiyankoɓe ko ɗon tigui o fettitide e bambu makko woni ko wiyete double attentat woni attentat ji laabi ɗiɗi ko famde foof nogas e jeegomo neɗɗo wasi hen fittande mum yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen ene huula noon mayɓe ɓe ma ɓeydo saabu kay e nder gañiɓe he ene waɗi hen gañiɓe musɗi no fewi ko adi ɗum noon kadi walla bo waktuji seeɗa ko adi ɗum tawa e nder diwan biyeteɗo Kandar toon ko janggu musno wonno toon tawa janggu ngu tobbuno ko convoi humanitaire des Nations Unies ɓe sukaɓe noon tobbuno sukaɓe tawa ko convoi heɓe adduɓe ballal ko fate sukaɓe nden sukaɓe ne ñukkino e convoi ko ɗon tigui werla goto fetti yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men taw ko sukaɓe tokosɓe ɓoyani mum noon ɓoyani ɗin jangguji noon ndeɗo fedde état islamique waɗa yilliti tigui fedde seɓɓitinde ɓe état islamique ɓe jeeyti jangguji ɗi wonde ko kamɓe mbaɗi jangguji ɗi e nder leydi hen koto leydi Palestine paɗen mbiyen ha joni noon ko garmi gara muuso tawte tigui e nder Palestine hakkude mabɓe e kerule mabɓe leydi Israël e diwan biteɗo Gaza ñalawma hanki o Palestine naɓe tato mbasi hen pittali men ɓe tato mayɓe noon ko kañumen goni batti 49 e jeetato Palestine najo mbasɗo fittade mum e ɗin garmi gara kay tuggi ko lewru gonɗen ndu dari faade oɗo saaha joni koto Corée du Nord paɗen Pyongyang hoorejo Corée du Nord e saaha foof e guina kay ɗeɗo balle ñande foof omo holliri yimɓe kay wonde omo yiiɗi jaam e kisal arta hakkude makko e koddiɗo makko di Corée du Sud e ñalawma hande o rokki yamirore kay wonde aset garowo ɗo hennen o dendagal monturuji tawateɗi e nder Corée du Nord yo mbattu waktu goto e Corée du Sud fiftinde on noon guila hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi nden guila hawrunore e capanɗe jeeɗiɗi mamtare leydi Corée du Nord kanko Pyongyang oɗo hoorejo leydi ndi joni o yamirino dendagal monturuji Corée du Nord yo mbaylu waktuji men ɓe dalodira kay e Corée du Sud fodde capanɗe 3 minutes ɗum tigui wonno ko Corée du Sud dannoɓe e oɗo ñalawma hande noon o rokki yamirore aset garowo ɗo monturuji ɗi fof yo mbattu waktu goto ɓe ndenda waktu ɓe jogo waktu normal kamɓe e Corée du Sud ɓe ndenda waktu o rokki yamirore kadi omo ñimno bafluji mawɗi tawdiɗe
e kerol hakkude koridinore e koridi sidal taw ko bafluji kewnude addude kabaruji kulɓingol e hulɓinde walla mbiyen toñƴe ɗe to leyɗele o yamiri ɗin bafluji fof yo itte ha laaɓa koto royaume ini paaɗen to royaume ini karenatare Theresa May kanko woni hoore jagoɓe royaume ini kanko noon o rokki yamirore ñalawma hannde o walla mbiyen o suɓima oɗo biteɗo Sajid Javid yo won ko wiyete jagorgal kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jacingol laamu on noon kadi ko kañum halfina ko fate yangatta woni tigui yimɓe fate yimɓe émigré ji aroɓe e nder leydi he on noon lomti ko neɗɗo taw kadi ko gonnoɗo ngal jagorgal ko ɓurnoɗo ɓattade oɗo biteɗo Theresa May ɓurnoɗo ɓattade Theresa May biteɗo amɓe wuudo amɓe ɗo waɗino ko wiyete démissionné woppitino golle mum ha laaɓi e ñalawma hanki o e ñalawma di alade hanki o hollirde mettere mum e oɗo saaha noon mbiyen ko oɗo biteɗo Sajid Javid ko kañum tigui suba yo won jagorgal kalfinaɗo gueɗe nder leydi kanko Sajid Javid noon ko immigré émigré woni tigui ko ɗanniyanke bammakko ko Pakistan najo yummakko kadi ko Pakistan najo jinnaɓe makko garno e nder leydi he ko guila 1960 bammakko ko chauffeur bus wonno e nder leydi he ko adi noon komo waɗe jagorgal kalfinaɗo gal gueɗe nder leydi taw o wonno koko wiyete kolaɗo kuuɓal ko fate logement e nder leydi he koto dowlaji dendude Amérique cakkitorɗen oɗo biteɗo oɗo hoorejo leydi France biteɗo Emmanuel Macron e balɗe ñanden yimɓe fof jiino omo rokkuno dowlaji dendude Amérique e nder galle danejo lekki gooti wiyetegi Chien kin lekki noon caggal nde ɓe lorno kin lekki yiyama kanko e Donald Trump mone mabɓe fof eɓe jogui pelle ɓe lora kin lekki e ñalawma hannde o noon toɓe lorno kin lekki caméraji jaltini wonde lekki ki ittama ɗon ha laaɓi ki natti wonde ɗon ene huula noon dowlaji dendude Amérique ene jogui fayre kay wonde leɗɗe kewɗe ummotoɗe leydi e France ko leɗɗe kewɗe wadde ko wiyete kowoje walla des insectes gaddoje réfugié e nder leyɗele heɓde mabɓe ko ɗum saabi eɓe jogui kulhuli kewɗi e ɗen leyɗele Wali Abouba ko noon tigui konngol meɗen mbayni go hande mbiɗena sen jiiɗi riwtude basale human binnago e hakkude meɗen alay saago ballodiren eɗen jogui kesuji eɗen jogui alluɓe kono en teskaki ɗo duuɗe qur'ana ɗe balla ballen ɓe ko fate maaro sukara kosam nebam kafe e ballen ɓe matelaji ballen ɓe leese ballen ɓe fabiŋaji kameletɗe cafrorɗe kala e ɓamten duuɗe men ballodiren e mabɓe beele kadi ɓe daña gandala sen jiiɗa yiide suka men e boline jeelo caggal teskede ko ɓiɓɓe fulɓe e jeeloto eyyi ɗum noon ko ndimaku men rokkata hen ittude ɗum wona laamuji meɗen ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke joolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon silmon Sar Abdoulaye Sarr keptuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena